Absolument, il y a aucun problème pour moi à ce niveau-là. Seulement, parce que so mi faami, seulement, onon fof, mone mon fof wi ko laawol jogiimi ngol manan ɓuri yaawde, ɓuri moƴƴude, kono firtaani laawol goɗɗo ne boni quoi. So njiɗɗa ko yewtere men walla tan en kaldat goonga. Aha. Ɗum njimmi kalde goonga. Holko haɗi mi yaade e liste APR? Mi annda, ama e liste APR. Ko koddiɗo amen o. Koddiɗo mon? Aha. Hol koddiɗo mon? Koddiɗo amen gonɗo Agnam o. Ah, Farba Ngom. Eyi, gasi, mi innitamo, oɗo. Bon, sa koddiɗo mon gonɗo Agnam kay ko Farba Ngom toon. Ko kanko naati e amen. Heen feccere ɓabbiti yaade e makko. Tout le monde le sait, hein, kalam ɗo ko kadi ko suuɗaaki, hein, parce que suuɗaaki kanko e hoore makko. O ari o ƴetti sakuuji kaalis o fawi dow tabal. O wi ciko ɗe, ciki. Mbiɗa o waɗi ko holɗum kaalis o? O addi ko holɗum kaalis? Sakuuji. Eyi. Aha, o fawi dow tabal, hein. Non, les images existent, mais bon, c'est de l'histoire, c'est de l'histoire. En jewtata ko histoire tan. Ok. O waɗi perturbé on vote. Ok. O arti 2022, o naati e élection he aussi. Cilonaaɓe kadi calii mo, payi to Mamadou Elimane. Donc, candidat makko kam yani quoi. C'est ça. Ok. Ɓe gañaaki. Mboɗo anndu noon aussi, naatɗo e compétition mbimi ene gaño walla ne perda. Gañaade e perdude, c'est pas ça l'essentiel. Est-ce que perdude waɗanama ma conséquence to bannge président? Ɗo gonɗen ɗo, gonɗa koye biram noon. Mais non, min anndi tan. Sinno no wonno conséquence, ko mi ittata bureau. Ok. Mais je crois que président e hoore mum ene anndi mi. Président ene anndi ko njaami koye logique. Président ne anndi aussi que je suis légitime. Président ne anndi mi waɗani ɗum pour bonnande ɗum. Au contraire. Bon, mi faamodiraani e Celonaaɓe, mi jaɓi ɗum, je prends acte. C'est réglé. Caggal an jogiɗa ko idée moƴƴo, goɗɗo jogii ko idée moƴƴo, onon fof on mbaɗi compétition, Allah a totti gooto, te mo totti o ko nder wuro ngo jeeya. Est-ce que caggal muɗum onon fof on dartima, aha, enen fof jooni mana ɗo kuufen gardiɗo mana pour liggaade wuro ngo, walla mone mum fof ko joñi bannge mum? C'est là peut-être où je dis, no mbaɗiren politique, no heddiiɓe mbaɗirta wonaa gootum. Oui, a gañiima, waɗaama maire. Eyi, aɗa huufe. Immata koye ma ngadda lowdi kam. Wonaa mi gañiima tan ngari kuufe kam. Non, mboɗo yiɗi waɗde nanngam. J'ai telle idée, j'ai tel projet. Holno mballirton mi? Aha, bisimillahi. Ok. Là, on déroule. Kono wonaa kay mi gañiima tan, yo mi jooɗo, ngaron ngadde ko miijuɗo fof tottumi. Ɗum kadi gasata. C'est là où la politique, ko tawmi ɗo ko, wonaa noon njiirunoomi ɗum. Ɗo ko ngotane kam tan mi wona maire. Gasi. Ɗum woni Fouta. Mais non, mais Mais est-ce que ɗum wonaa Ciloñ tan, ah? Mais Ɗum Fouta, ah? E kono ɗo amen ɗo walla Sénégal. Ko ɗo amen ɗo ɓuri teeŋtude. Sa yii min ngona sept walla huit candidats, ko ɗo amen ɗo ɓuri teeŋtude. Parce que ça n'a aucun sens. Alaa sens. Alaa sens, hein. Mais bon, kadi mata ko ni Allah haajiri. Analyse maɗa e local ɓennuɗo o, eɗen hay sinno Benno gañiima ne, ko gañogol tan ko Allah anndi yoni, ko ɓuri wiiluuji ɓurɗi mawnude ɗi fof, ko ɓe perduɓe ɗum. Sa ƴeewi kadi législatif ɓennuɗo o, ko Sénégal ɓami waɗde e voteji législatif ko ngol ɗo meeɗi yiyeede hakkunde pouvoir e opposition woni ni waɗi balance to bannge député ji. Haɓe joginoo 125 député, woni Benno Bokk Yaakaar, ɓe perdi heen fodde wonde e 43 député. Sa waɗatno analyse, cikkuɗa ko problème o ko, mana ko holɗum? Problème ko président walla problème ko yimɓe ɓe e koye mumen, ko holɗum exactement? So tawi ko réalisation hokkata vote, hokkata majorité, président de la République fotno heɓde ko 200 députés, hay so assemblée alaa 200 députés. C'est pour te dire, tawi ko golle e balle. O golli. Hay wiyannooɓe Fouta tampi walla Fouta yani heen hoore mumen. Kala ɗo ndaarɗa e nder Fouta, aɗa yiya un début d'amélioration walla amélioration. Holko firti? Woni gure aɗa naata hannde tawa toon des lampadaires solaires. Ngalaano. Woni gure hannde aɗa tawa de l'eau courante, robinet. Ngalaano. Naata e nder jeeri he, paya Liw to dow Cilon, ɓenna. Meeɗaano dañde hay woyndu tan hokkuru ndiyam comme il faut. Hannde jogii ko forage avec château d'eau. Mais ça, ko ɓeydaari peuple, ko ɓeydaari leñol, ko ɓeydaari yimɓe. Mais, comme je dis, Waɗooɓe politique ɓe, so ne mbaɗano politique au moins, président ne liggoo ɗum, min kollira nan liggoo ɗum. Min ngara to mon ko hollude on président ko waɗata ko. Wonaa min ngarda e mon avec 44 4 et autres, auto mairie mon poussière, min mbaddi toon ɓe kaalis. Ɗum tan noon kulɓinirta. C'est aussi simple que ça. Ɗum tan noon kulɓinirta min. Mais ko ɗum. Wadde tan mana ko elle tan waɗooɓe caravane. Tan, mais voilà, mais voilà. Bituji ne mbayno leydi tan comme ça. Voilà. Ɗum woni ɗo yiyande serti. Ko ɓe njahanno ko. Sinno ko famnude yimɓe ko président woni e waɗde ɗum ko. Élection so ari, min keɓata ko 70%. En plus, il y a les guéguerres entre nous. En mbaɗi guerre hakkunde mon. Guerre hakkunde amen, parce que guéguerre o. Mais ko won ko amnata ko. Won ko amnata ko. Sen njettima hay ko am, darto, dartoto. Vision ma e 2024, élection 2024. Yimɓe. Ma hen hannde leydi ndi waɗiri jahni, moni fof nene haala ko ɓe ne mbiya président foti waɗde, ɓe mbiya fotaani waɗde. Leydi ndi hannde elle ko waɗi jah tan hay gooto, moni fof. Min de won ko ngandumi hen seeɗa. Moni fof ko procureur, moni fof ko juge. C'est ça. Moni fof, moni, ah, wayta kon équipe nationale Sénégal, 14 millions Sénégal, ko entraîneur. C'est quoi ça? C'est quoi ndi leydi? Hoto paɗen en Allemagne? Seydi Koumé. D'abord, mbiyen ko opposition, sinno noon joginoo ko haali, tawnoo haala ka wayliima. Énergie mo ɓe mbaɗata e wiide omo jogii walla o alaa droit, hoto waɗa, hoto waɗa. So won énergie ɓe ngittunoo, ɓe mbaɗi ɗum un programme, ɓe mbaɗi proposé au peuple. Nden haala ka ɓuranoo welde. Ngonɗen koye 2022. Les septennats, ça s'est arrêté en 2019, c'est fini. On constitution yehi, yaadi heen. Oɗo constitution mo mbaɗa ɗo référendum 2016. O wi ko, le mandat du président de la République est une durée de 5 ans. Ko duuɓi 5. Ɗiɗiɓol ngol, mbawɗa waɗ ɗum doublé que une fois, c'est-à-dire que une deuxième fois, mais pas plus de deux fois. Donc an, Gonɗum koye famde ma? Eyyi, donc an, so Il a été élu pour un mandat de 5 ans en 2019, qui se termine en 2024. Joni holto mbaɗata kanko to wino min, mi J'ai verrouillé la constitution. Non, attends, avant ça, o wi, mi waɗi duuɓam 7. Son mbatti kam élire 2019, mi waɗat 5 ans, mi gayna. Mun nañ ma sentu fu ne, ba mu des ci deuxième mandat. Mais exactement, e nokkuji kewɗi hay. Encore une fois, hein. Bon, hewɓe kaali ɗum, bon, mi anda. Yero, Yero. Mimi Touré en kaali ɗum, Yero. Oumar Youm en, premier ministre haali ɗum. Oumar, mais min kam, mi Yero. Toppara. Yero Doro. Oumar Doro. Oumar Doro o mbiyatnomi, astafurlah. Mi wona ɓe mbiɗa ɓe fof. Juriste quoi. Mi wona ɓe fof. Neɗɗo kadi ne haala hunde, à un moment donné. E esprit, état d'esprit mo woni un moment donné o. Tawa wonɗo yinno yettinde leydi ndi. Ene andi wonɗo woppata feewaani. Won ko haali, nde haala ɗum ko gonga e mum. Mais l'homme évolue. Tan. Holko mbiyatmami goɗɗum? Mi anda, l'homme évolue tan. L'homme évolue. Et on est en politique. L'homme évolue. Min, mi wiyani, min, min. Te mbiɗa, mais on est en politique. Holko jiɗa wiide politique? Je veux dire que, ah, je veux dire que, ala ko gasata, ala no wayata. Ala no wayata quoi. Ala no wayata, hein? Hay so wona gonga quoi. Ala no wayata. Mi wiyani hay so wona gonga, mi tan ko ala no wayata. D'accord, mi nani. A faami? Sa jaɓi. Ala no wayata. Moi, je suis personnellement hannde dans des dispositions où so wi ko candidat, moralement, ma won mbiɗo, o wino ngol ɗo konngol. Mais juridiquement, hay goto wawa waɗde mo condamné. Ok. Ça, c'est clair, hein? Juridiquement. Kono so wi ko candidat, aɗa waɗa battre campagne pour makko? Inchallah, so mboɗo wuuri, mboɗo selli, mboɗo yaade haqqille. So tawi toɓani courant, kuppani quoi. Aha. Émission men ari ha ɗo haɗanno, Windere TV, émission Sénégal men. Ko welama mawɗo hannde bismadema ɗo. So tawi won ko jiɗɗa, message mo jiɗɗa farde dendagal ɓiɓɓe leydi ndi. Mboɗo fonno namdadema ɗum, komi namdaki, micro nen yeeso ma. Yettudema, e kadi Oumar, anne kadi ka gandaɗo, ka gandaɗo e ka gendiyanke. An e yaadiɓe ma. Min ne mboɗo yiɗi leñolam. Mi yiɗa leñolam ni, mi hursina leñolam. Pasnimi ɗum kadi. Kala kone gasa hen ko foti, Allah foti gasnude ko, mboɗo yaadi hen. Mbeɗa yiɗi kadi Fouta ɓeydo, Fouta waɗa développé. Mais wona taw wona développement puyɗo. Mi hokkuma tan un exemple de développement durable. Min ñaaguima Agence nationale de l'aquaculture ha kemmi une ferme aquacole. Liɗɗi hannde nan nehe Cilon. Mois de décembre, so Allah jaɓi, hawre festival o wonata première récolte. Aɗa anndi pourquoi ɗum wiyetee ko développement durable? Liɗɗi kesi gadani mbaɗaaɗi ɗi nder ɗi, ko ɗin jiptinta. Ene jiptina haa e duuɓi dutal, a ɓeyta goɗɗum. Ɗum woni développement durable. Ñaamde sellude, c'est vrai. Ngittata tan ko njiɗɗa yeeyde ko, ko njiɗɗa hokkude ko, walla ko njiɗɗa sakkaade ko, ko waɗi ko kontat ne wuure e ndiyam. Holno ndiyam ɗam ardata? Forage, des panneaux solaires. Il y a pas besoin d'autre chose. Hannde sukaaɓe nayo nan toon liggo, ene njoɓe. Première récolte so ɓenni, mbeɗi fiɓi waɗde multiplié par deux walla par trois. Liingu ene ñaame nde woni kecco, ene yorne, ene sume, ene waɗi huunde fof. Il y a beaucoup de transformations possibles. Donc, namdi main d'œuvre. Ko ɗum woni développement local durable. Gooto fof so joginooma hono ɗin idée ji, goɗɗo jogiima idée baaɗo noon, waɗi élevage, waɗi goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum, ma ɓeyden sukaaɓe men waɗde fixé. Parce que alaa ko mbaawɗen waɗde haa kono ɓuri moƴƴude waɗde fixé sukaaɓe men. Ndeenana men gure men, ndeenana men mawɓe men, ndeenana men nayeeɓe men, ndeenana men culture men. Ɗum tan mo njiɗnoomi ɓeydude heen seeɗa. Et donc tout est possible. Yo yimɓe kuccan golle. Développement wonaa fadde haa iwa caggal leydi. Tout est possible, beaucoup de choses sont possibles dans ce pays. Tawa yaltaani. Mais ma ngona kotante. Ma haaju ma o, ngoppa ɗum, ndonoɗa haaju général o. Yaa toon noon ɓe ndonata haaju général o. E Sadio ndaara e rétroviseur he. So wonaa ɗum so ɓooyi tan, a fooɗa labal ngal ane ndaroɗa. Mbiya hay min hay loppet mi alaa heen. Welami mawɗo joddaade ma, ambassadeur Almami Bohum. Min mbeltiima no feewi, kadi min ñaaganima ma Allah kisal. Yo Allah waɗane moƴƴere. A jaaraama. Mi rokku ma junngo. Jaaraama Kume. Merci beaucoup. Merci ma. Merci. Merci. A jaaraama. Kume, yaa wuur.